Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon roɓɓe ndu jayndeli moɗon weltare min dañi huccude mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaki e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗon boros wawa hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye hande noon on jeyani ɗo banam gorko Amadou Moussa kono noon almudo Amadou Moussa woni Moussa Niang nanɗo bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye no ceerno hewno widni min calmini gote mon kala yeeɓiyankoɓe ayaw habride Pindi TV tewateɓe nder e bawol leydi kala Aissata Ndiaye ɗo ɓe mbawi wonde no ɓe mbawi wonirde Pindi TV ari huɓtidinde on aadi mo adodiri e mabɓe addandeɓe kelle gadane jeyde leydi Sénégal noon tigui Amadou Moussa wiyata aali ɓiili aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ene wayno noon ko ngal pottital walla mbiyen on sitting hanki mo woninde tigui journée liberté de la presse kono kadi e ganduɗa kadi ko jeynenkoɓe leydi Sénégal garti e ganduɗa kay ko ndeɗon haare walla mbiyenna ngal jagodiral to Ndengler ngun ɓesgu gonɗa keye wi ko pitaɗen leyɗele Babacar Ngom Sedima kono Babacar Ngom on gorko tigui yatirani caggal ɗen leyɗele ɗe holliri tigui joguiri ɗum ko titre foncier Aissata Ndiaye ɗi haalullaji ne ɓuuri jojjude walla mbiyen ne ɓuuri tentude nder jayndeji ɗi jayde enquête koloski ko noon tigui enquête wi ko la presse loup rouge de colère ene wayno noon ko jayniyankagal nder leydi Sénégal caɗele limtinde caɗele kayya kewɗe woni sababu hanki ganduɗa ko ndeɗon jonde mabɓe walla men ngal potel mabɓe to ministère de la culture toon tigui mbanno oɗon no sitine ko potel mawgal ɓen tigui sukaɓe jeyniyankoɓe kolliti mette moyenne kono kayya kolliti hol caɗele tigui ganduɗa ko dañata e nder jeydiyankagal ɓe mbi ko sitting des professionnels de la presse à Dakar Saint-Louis ko noon tigui waɗi kono tigui noon waɗi kono préfet mo Tamba Aissata Ndiaye wiide jeyniyankoɓe enquête ko on tigui woni mo jaɓani on sitting jeyniyankoɓe tawateɓe nder région de Tambacounda gam kayya juɓɓina walla mbiyanna kollite mette mumen no hannirta ni hawrude on journée internationale de la liberté de presse ɓe mbi ko les 1001 complaintes de la presse sénégalaise kamɓe kala so mbaɗi haɓɓere ene wayno noon yurmede ma ara kono kadi ma wurna caɗele gusaniɗi jeyde yankoɓe leydi Sénégal goppen kane nder hello mabɓe sappo e ɗiɗo kamɓe jeyniyankoɓe enquête ɓe garti tigui e alhaali on gorko hono Lamine Diack caggal tigui jaraf oɗon club mo leydi Sénégal ɓe mbiyata les médinois ou bien les verts et blancs kañumen tigui ƴettino pellital gam kay yoɓandemo oɗon constitution ene wawi Lamine Diack wawa artude tigui ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno oɗon délivrance waɗi Lamine Diack ma jippo ɗo e nder leydi Sénégal Aissata Ndiaye e hello mabɓe jeenaɓe garti oɗon Tafsir Abdourahmane Gueye ɓe mbi ko on pédagogue hors pair gorko bawɗo ko waɗata ko kono kumpitiɗo tigui oɗon diine islam no hannirta ni jayde libération ari kay natalla on gorko mo Ndengler o wiyete ko Ablaye Dione gardiɗo toon ɓe mbi ko Amédayon ene wayno noon ɓe gaari e natalla soko goɗɗo wiyete ko Ibrahima Sène on tigui gagniɗo e ngal jaggodiral hakkude tigui ɓesgu Ndengler oɗon Babacar Ngom Sedima ko hanki tigui wonno ene wayno noon saga ngal ɗon jaggodiral waɗi tigui gagniɓe caggal nde ganduɗa tigui ɓesgu Ndengler yiide conteneur uji e nder ɗeɗon guesse ene wayno noon ko ɗum addi sababu e wiide tigui ɗiɗon conteneur uji yo jaltu guesse makko caggal ɗum noon on Babacar Ngom addi ko ganduɗa ko nervi ji yo jaggodiri ɓesgu Ndengler waɗi haala mbiyen kayya kono kay ko pottital ngal ganduɗa kayya ko o garmi gara bonɗo ene wayno noon ko kongi oɗon gorko biyeteɗo Ablaye Dione o wi kala ko no wawi sifrade Aissata Ndiaye wona kamɓe ɓe jahata ɓe goppa ɗeɗon leyɗele saabu ko leyɗele mabɓe ɗe ganduɗa kayya ko rona roni koɓe tawruɓe mamiraɓe mabɓe tawri mamiraɓe mumen wadde ɓe goppata ɗeɗon leyɗele kono Babacar Ngom hullitani maale ummade ɗeɗon leyɗele Aissata Ndiaye jayde quotidien le quotidien wi ko ganduɗa kayya ko saison 2 ene wayno tigui kan haala ɓuuri no jojjude nder jayde leydi Sénégal o sahara wane tigui wonno kono kadi hikka kaɗon haala arti saga tigui noon ganduɗa natti woddude e oɗon ndungu walla jumel ene wayno noon ko oɗon sababu saabi ɓeɗon ɓesgu Ndengler ruttade tigui ɗeɗon guesse kono kay ndeɓe dutte ɗeɗon guesse ɓe tawi toon ɓe ganduɗa ko ɗondiɓe Babacar Ngom addi haal no fewi ko vigile goto mo Sedima kañum tigui woni gañaɗo gañande hen musde kono kayya ɓiɗɗo goto ko mo Ndengler biyeteɗo Ibrahima Sène kañum tigui heeɓi hen gañande sa ngal ɗon jaggodiralla ɓesgu Ndengler ganduɗa yatirani caggal ɗeɗon leyɗele mumen kono kayya Babacar Ngom waɗani maale oppideɓe ɗeɗon leyɗele kono ha joni jeynenkoɓe Le Quotidien nde Madiambal Diagne ɓe garti ha joni caɗele ganduɗa ko jeynenkoɓe leydi Sénégal ɗum ne tawi nder hello mabɓe sappo e ɗiɗo kono kadi ɓe garti alhaali on Sirine Bara Sène mo ganduɗa tigui ko to johin caggal nde ɓesgu
ko johin kañumen kala gummi mbi ko yo yaltu wuro mumen duppi oɗon dara mo jangguinano joni noon ene wayno mo yaltu ngoɗon wuro ɓe kolliti tigui ɓen suwaɓe sepannoɓe to jeehin keeɓi gain de cause caggal tigui yidde mabɓe laatima gonga nde wonnoon oɗon Serigne Bara Sène ma yaltu ngoɗon wuro johin no hannirta ni Vox Populi. Vox Populi ari koye natal Sidi Ndiaye on woni ti secrétaire général de la fédération générale des travailleurs du Sénégal ene wayno noon ko caggal nde ganduɗa ɓe juɓɓini toon to palais présidentiel ɓe kokki oɗon cahier de doléance fade président de la république caggal tigui ɗin kongi ɗi hoore leydi ndi jaabimo ene wayno noon wona kongi belɗi oɗo gorko sababu jeynenkoɓe Vox Populi wiide Sidi Ndiaye vide son chargeur ene wayno tigui ɗiɗon kongi ɗi ganduɗa hoore leydi ndi suutimo ɗum ko ɗin tigui woni ɗi o jaabi ene wayno noon ha joni ɓe garti e oɗon gorko maître Abdoulaye Tine on tigui bannoɗo déposé ganduɗa kay ko plainte walla mbiyanna ko o cahier de charge faade ɓe ganduɗa kay ko goomu CEDEAO cour de justice caggal kay yidde suppression oɗon mo ganduɗa wiyete ko parrainage ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno ɓe garti hen ɓe mbi ce que je propose au système pour régulariser ganda pour réguler les candidatures gam kay holko wawi wadde gam kay andinde walla mbiyen ittude parrainage o addude goɗɗum ko ɗum noon tigui holko waɗi hol peeje ti ɗew jogui so tawi parrainage o ittama enen way noon ɗiɗon ko gen nder hel mabɓe jeeɓo kamɓe jeyndekoɓe Vox Populi oɗo subaka talata jeyne gendire le soleil ari koye ganduɗa ko rewinde oɗon fichier électoral ene wi noon caggal lebbi tati walla mbiyanna lebbi tati pawɗi ene wayno noon joni noon on fichier électoral Aissata Ndiaye e fotɓe wawde suɓade walla mbiyanna fotɓe wawde ganduɗa ko wadde wote ɗo e nder leydi Sénégal rewindama no hannirta ni ɓe tonggui noon ala ko doublon goto tawetede nder hen ala tigui mineur mo ganduɗa kay ceɓɗo duuɓi poɗɗo ganduɗa kay poɗɗo wodde ɗo e nder leydi Sénégal kono kay ɓe tonggui ganduɗa ko million ngaji jeegom pawɗi temedde jeegom e capanɗe jeetati tawi ujunere pawɗi capannayyi tatu ganduɗa kay ko électeur tawetede no e nder leydi Sénégal ɓe kolliti noon noon gol rewinu ko hunde nde ganduɗa ha hayindima walla mbiyanna yoni ɓeɗon lundiɓe leydi Sénégal ene way noon yoni oɗon parti au pouvoir rewinam no hannir ni so Allah jaaɓi ɗiɗon suɓugoji ma juɓɓine dow deere kono ha joni ɓe garti alhaali Seck Ndigal Sène mo ganduɗa tigui on jibini Serigne Bara Sène to Diohine ene wayno noon projet ji ɗi ganduɗa kay woni ɗum e hoore oɗon ɓi ko ceernaji to Diohine oɗon ɓi huma yaltugoɗon huuro no hannirta ni Diohine kono kay ɓe garti e diagnostic mo secteur mal en point ne wayno noon ko presse sénégalaise mo ganduɗa ko presse joguiɗo caɗele kala saaha kono kay ko presse dañowo kala e biyoje e baɗoje ko hanki tigui ngal potital décès mo ganduɗa ko Béchir Ben Yahmed ko Jeune Afrique kañum tigui ganduɗa ko wasi titulaire mum kono kadi wasi gorko jeynenke nder noon no hannirta ni alhaali on gorko ne tewi nder hello sappo e jeetati sappo e jeenayi nden jeynengue nder lo Soleil Aissata Ndiaye jeyne las ɓe mbi ko rewinde on fichier électoral haynima walla mbiyanna haninima ɓeɗon ɓe ganduɗa kayya ko lundiɓe leydi Sénégal ɓe mbi ko les experts dépose leur conclusion ɓen ɓe tigui ganduɗa ko kañumen ndewidi on fichier électoral mo leydi Sénégal ko alhaali mo ganduɗa tigui o woni mo ganduɗa ko waɗani luural e on opposition kono kadi waɗani luural ɓen ɓe ganduɗa ko laamiɓe leydi Sénégal ɓe mbi ko aucun doublon aucun mineur dans le fichier ene wayno no fichier oɗon caggal kadi ngene front de résistance nationale suuti konngol on alhaali ene wayno ma wat conférence de presse janggo gam kayya hollidde ene wayno ko caɗele tawenede oɗon fichier électoral kono kadi holko setta hen ɗum tigui tawi nder heɗumaɓe jeeɗiɗo kamɓe jeynen koɓe la sew suba jeyde l'observateur ko addi l'observateur arti koye ganduɗa koye ndeɗon hijjore walla mbiyen nduɗon yaadu makka hoore lindi Macky Sall ɓimi ko révélation sur la visite surprise président de la république hajjore mum walla mbiyen ne yaade ɗum to Makkatal Mukarram ɗum ne tawi nder helmaɓe tataɓo kono Aissata Ndiaye e nder helmaɓe jeeɗiɓe gari koye affaire mœurs mo ganduɗa kay ko julmini no feewi ko vigile mo ganduɗa kay ene tawi to hôpital mo Louga hôpital Ahmadou Sahir Ndiéguène ene wayno noon ko on gorko vigile caggal kay nde ƴetti photoje debbo goto mo ganduɗa kay ko photoje ganduɗa ko kantoride ene waɗa ɗum chantage ene wayno noon on gorko ko kañum tigui fawa junggo kan haala ne tawi nder hellumaɓe jeeɗiɗi sa uddi ɗum ma taw ɗum hen ɓe garti alhaali ha joni ganduɗa ko diagnostic ɗo e nder leydi Sénégal taw ganduɗa ko yiya e nder kuuɗi cafriri ene yiya tigui ŋakkere ɓeɗon safroɓe ɓe mbi ko un déficit de 102 ene wayno nder
cafrirde leydi Sénégal temedere ɗiɗo médecin ko kañum tigi woni ko leydi Sénégal ngakkira holko woni sababu oɗon beele tigi leydi Sénégal ene wawi joganade ganduɗa cafrirde kala safroɓe ene wayno noon Ousmane Ba directeur des établissements publics mi santé leydi Sénégal o wi ko leydi Sénégal wawa huftidinde cafrirde kala gam kay hokko ɗumen no hannirta ni safroɓe taw kay alda e luural alay sago tigi waɗa ngakkere to banggue safroɓe ɗum tigi woni ko tawete jande Youssou Ndumaji gen jeyde stade coftal balli uddetadama stade ari koye natal Kylian Mbappé wondude Neymar Junior koye ngal potital tigi ɓe gartata hakkude Paris Saint-Germain Manchester City ko hande tigi o jogori wonde ɓe mbi ko Paris la fin de rêve beele tigi ɗo jogori haɗande Paris Saint-Germain ɗum noon tigi o namdal kono kayya ko sanga waktuji sappo e jeenayya woni tigi oɗon retour demi final contre City kono kayya jandenkoɓe stade koliti tigi Essane Ndiaye e nder nde hitande walla mbiyen e nder oɗo saison ko laaɓi tigi laabi tati dong woni ko citizen ɓe mbasi nder terrain mabɓe kono kayya beele hande tigi jogori wonde nayi ɓolla ko wawi hen wonde kala ko sanga waktuji sappo e jeenayyi wonata ɓe garti ha joni e pottital walla mbiyen pottit leydi Sénégal éliminatoire coupe du monde 2022 beele tigi holto leydi Sénégal fotata tigi fettude eɗen pottade mumen caggal ganduɗa ko stade mo Lat Dior on tigi barode leydi Sénégal mawno yuɓɓine on e stade noon mo ganduɗa ko CAF confédération africaine de football wonno ɗum homologué joni homologation oɗon gasi ala pottit leydi Sénégal bawɗe bismare ngal ɗon pottital holto tigi barode leydi Sénégal joɓori yuɓɓinoyde ɗeɗon pottite ɗum noon ko namdal Aissata Ndiaye woni ko tawete nder jayde stade ɗum ɗo tigi rendi woni ko tawete kelɗe e gadane jayde leydi Sénégal e oɗo subaka talata Aissata Ndiaye ko ɗum ɗo wonno ko aranno hen dukani hersini ɗo Sénégal tolni e sport ɗo sport nawi Sénégal ɗo hande wasa dañde stade mo ganduɗa waɗama homologué ɗo e nder leydi meɗen Sénégal place ngakkani ɗo haydara ngakkani ɗo e stade de l'amitié nan ɗo ina udda wiye fewdite nden ha joni andaka ɗo tolni stade Lat Dior nan ɗon kañumne mataw ko foti waɗede hen ko waɗaka hen ha hande tolnima ɗo wiye ɓe mbawa fettude ɗo saabu Sénégal ala stade vraiment ko gacce sen sa naatni Sénégal ganduɗa koye nder duune Afrique walla mbiyen ko kalde FIFA arti wiyata ko Sénégal ko kañum ardi football de leydi Afrique ardi équipe nationale Sénégal ɓuuri forde walla mbiyen Sénégal enen holno kadina jayreten final coupe d'Afrique mbiyen sen ƴettane eɗen goya sen ƴettani liggue ko coupe d'Afrique des nations hay sen jay fotani wonde felore partout dans les plus grands clubs du monde club aji mawɗi foof sa wi un club a wi deuxiéme club a tawɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal hande sa wi Paris a haalata Idriss Gana Gueye Liverpool haalata ɗon Sadio Mané ala ganduɗa ko club mawɗo e nder monde mo ganduɗa tawata ɓiɗɗo leydi Sénégal Sénégal ngakkire stade no mbiɗa ni ko gacce bonde vraiment noon tigui sahani hollire ɗo match uji ganduɗa Moussa Niang watte koye watte koye stade uji d' entraînement stade uji ganduɗa kamɓe ko entraînement tan ɓe mbatta hen tawane wawi recevoir wawi wadde recevoir match mawɗo kono noon Sénégal waddi heeɗi caggal ngal ɗon banggal ko banggal gongal gareten woni toon to diwan mo Ndingler saabu toon yiyete nanggodiral waɗi toon e kadi toon to ganduɗa ko kañum woni Diohine to Serigne Bara Sène toon noon caɗele dañi kamɓene hakkude mabɓe ha tan saabi kareli dañino kono noon mataw tan ɗo joni jaam arti saabu yiyete lawol ƴetti hen ko walla waɗi hen ko foti wadde hen ko toon to ganduɗa noon woni Ndingler ɓe kareli dañi hakkude mabɓe Moussa Niang ko ruttade tan caggal affaire Ndingler o woni ko ganduɗa Babacar Ngom dañi toon leydi toon to ganduɗa woni Ndingler to kamɓe hoɗɓe toon noon ɓe mbi ko leydi taniraɓe mabɓe ɓe jaɓata hay goto hande garɗo ne fawa hen koyngal hayso tawi ko liggey wonata yoɓe jewtide koye mabɓe ha para kono noon wona arde tan wiyane ƴetta leydi ganduɗa ko hen ɓe jakori hen ɓe liggotono hen baabi taniramoɓe babiramoɓe gila hande kamɓe ɓe goni hen aɓe liggo wadde noon koko ganduɗa yete surtino haala ha joni haala ka nan toon ha gañandeli dañi hen ko wiide tan yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji gartir hakkillaji mumen saabu ƴettowoma wima armi yoɓma jaaha kaɓoyeɗa ene ƴetti ɓiɓɓe muɗum ne mbaɗi ɗumen e condition ji moƴƴi an ɓe garanma ɓe mbima ariya kaɓoyeɗa saabu haare nde ɓi sukaɓemoɓe jeyetake hen waɗiramoɓe jeyetake hen wadde noon yahoɓe ne kaɓoyeɓe Moussa Niang yo mbattu hakkille koye way noon ko noon tigui yo mbattu hakkille no wayni alanno gorko mawɗo gorko mo Ndingler wi Ablaye Dione
ko Babacar Ngom toi tu nourris des poussins nous on nourrit des humains so tawi min goto somi oppiri leyɗele ganduɗa nguɗon ɓesgu wasata wadde mbiyen Babacar Ngom holko tawi mo hokkilade e ɗeɗo leyɗele hayso tawi ganduɗa ko ɗerejo jogui so mo ganduɗa bon en milieu administratif sur les écrits qui parlent walla mbiyen sur les papiers qui parlent beele nguɗo ɓesgu kala walla mbiyenna ɗeɗo kala ɗemniɓe leyɗele ganduɗa ko miskineɓe awlen jawlen ko remoɓe gam ñaama beele sa ɗawino men ɗeɗo leyɗele sa ɗawino men kañumen foof wawa wonde haqqe Aissata Ndiaye mi rowi ɗo noon tigi beele wawa wonde haqqe koye ɗin konngudi guddeten roɓɓindu Diaydeli ɓeɗen ko tottude wonadi janggo so Allah lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Moussa Nia heɗen noon e banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiate e salminde no fewi miñam Amadou Touré